Bandiraɓe, gande leydi kala jogii ɗum ko calɗi tati. Ɗi calɗi tati ngoni ko goo kattan tagnowol, kattan ñaawowol e kattan sarɗiyankowol. Ɗum ɗon noon ɗin calɗi kattan tagnowol woni laamu jaagorɗe ɗe e ko nandi hen e gollirɗe mumen. Kattanɗe ɗimmere nde wona kattanɗe sarɗiyankoje ɗe ɗon ko ndun renito koto suudu sarɗiji to nulaɓe suudu sarɗiji pottitta tagna kala ko foti rewde e leydi ndi ngayna golle laamu ngu on saaha golle leydi ndi mbawa yahrude yeeso. Ko wona ɗum ko kattane taƴɓere nde woni hattane nde gandanɗa mbawka nde gandanɗa woni hoorema mbawka ñaawoje. Ndeke noon ñaawoɓe alay saago ɓe gaccide e sagoji mabɓe ɓe mbaɗa gollal mabɓe to ɓe ndendinani hen e hunde taw hay goto kadi cokkade walla tagnade. Nden noon dumaɗu mabɓe woni koye juuɗe mabɓe, mbawka mabɓe ko mbawka ndeɓe jeyni koye mabɓe kamɓe tigui tawanta ɗum koye mabɓe ndeɓe pamirnimi tugnade e sarɗiji leydi ndi no ɗenniri ni no yaltiri suudu sarɗiji ɗi ina harande banggal ñaawoji goɗɗi ni. E nder ɗum ɗon noon eɗen jogui ko wiyete galleji ɗi gandanɗa ene ceeŋi e majji ene mballoɗi duusodirde to banggal tagnande no conseil constitutionnel hono diisodiral to banggal gonka dawla. Ɗum ɗo noon ɓenne ko hen jiiya kono kadi ñawirɗe mawɗe ɗe eɗen jogui ɗen ñawirɗe kamɓe kuufi ɗum hono kañnande ñawoje ɗe. On kattane ñawoje noon segodirani haydara e kattane tagnande nde ndewno ɓenguni laamu ngu kamɓe koye mabɓe ɓe ñaawa ɓen ala ko mbawe mabɓe. So tawi noon ɓe belsindima ha ɓe mbawtama ɗum noon ko ɗum saɗede mawde fewde mabɓe.